What are you? What are you? It's not you. It's not you. I'm not talking to you. I'm talking to the others. I'm talking. Go on talking it. Me now talking to opinion. Kande tumaga. I buy na lundo. Unanta bale français. Na send to the Hey, so you can't speak English? Only French. Ombo. You can't speak English. Oh, Julbe. Samba, Julbe. Piki, you can't speak English. One pick talking about you. Me na piki. Hakunala. I'm just saying na piki. One pick talking about me. Me pick talking about me. D'accord. Wole minanga. I said. Hey. You. You Samba. You can't speak English. Shekola me. I say kola. So you can't speak English? Yo, mimi yala piki. Pika English. Basi piki pale English. Hey yo. Hey. Wole. Hey yo, wole. Mimi got kanyola bihaja kaina. Bihaja kaina wala ke France bihaja kayo mingi na mimbi. Agena milando. Mimbi ta bihaja kaina wala. Ko angle wana wole de do. Wai halu lang international. Halu English wai hala. Wai France ni lokpa kay mi ala sikuro ko ene ngomarama. Ja ko nafi gi escoro. Interdi. No wadi to mi sa bus. Ay ko puso nung. O puso di pas. Kono wadi to binta me kono mi fala ni. Mo jabala ngala. You can speak. You can speak? Amma ko si hala na no ko. Can you speak? Huh? Eh? Are you educated? You have the education inside Me you. so yen nilando me kata boy. Ida jangi. No ko ami yanante parce que ida jangi. Français, tu sais, tu lis, tu ra, tu ro. Daro le mene na ko boni me ngala abbo. Jammara ma ko wono de wolde kon kasalon andi jaka jambinta watti yeditade. Mimi hedi to ma. Ara ko fiyo. Inde. Ara ko fiyo ni Donna ma ko Gono no ngali de wolde kasalon. Mene na ko O yedila. Jangena hatire ni songo mimi ya woni mi ya ka porta to bay hala wala fawonde de. O andi ko onnu be noddi lan do me yeyton. Mi jendi non ko woldo ko mi wari mi wala mini ko moƴƴi won be yewtude. Hey, jar kambe hakkile mabbe ne jibode be anda ko do wolde. Be fuddi wolde anglais duma. Be wande he do do min taw kay mun de ay min to be yendela. Binta he. Si ari atawi himbe no jodi no yewtude. Jeru anda ko ni fejude. Sa no di Samba yo yaw hetto ko me woni haldi ko Samba ko feetudo. Min Samba ko feetudo wala hakki. O ara yo hala na ma ko woni wo. O ko da yame wada gere ari atanda Samba. ko gonga mo mi feti. Nani hono da nyode. Awi atanda Samba. Menen ko hala me woni halde ko no me nyowirantama. Jammara ma hampi. Joni antigi hidandi o ko feetuda jettimo yo yaw o hedito espe kono mo wawata ma firande kono mo jenge Samba. Samba. Mi feti ko mi Samba feti ko ka. lande o ganga. Ko mi woni pega mo ka ko be woni wolde no na yi. Anani ko wono woni. Samba. Ko mi feti ka. Sama don ta de wolde son nana ta lande men ko me wol tanaye. Tabe walude kilifa, estaf darame. Be wali kilifa, ami na mi mami welna mi altina mi jonne kifa. Komi woni kilifa. Andi yo bobon ko hebe hakkime seeɗa mi faala ya watta hille de galle ma o no manki soro sara no ɗuɗi nder hey ɓe fayɓe wonɓe nder ɗo Samba e Bowal nen faala ya jiru ɓen no yalta nder ɗo fes nani ɓe mawɗoje ɗa ɗiɗi e mawɗoje ɗen ɗiɗi accidangi ɗen ɗo ɓen no ɓa koye sirama ko an jombani ɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen min mo woni saabu jombuɗa andi kono Samba Bowal ko mi woni responsable maɓɓe ko min addi ɓe ɗo no meddi fi kam mi wata ɓe accutude ɓe bonnallam on andi probléme on ɗo fop min nayi ɗo ara ko siko ono munge maɓɓe mawɓe ɗo mi moɓɓen ta ɗum ɗon ta maaba milan andi ko marani ɓe ɗon komi marani ɓe ɗon ɗum noon ta maaba fiyanke ko ɓi fayɗeɗa mi faala ya jeru ɓen no yalta nder est ce que a faami mawɓe ɓen accudunene mawɓe ɓe mi ronkodirta ne piira a wi ɗo mi waɗi guere kan mi watta guere few
kono hande kadi wondire action dani andirala yaadu karam kono ndan jogi ni anda sa andi babe acci dañi mo babe fi an babe inne la hin ina idon fijirta ko fijirta ni midayna ta aw ko nyanda no yidon ko nyanda yidon sifa dum ko memmini problème ko don ganda to yidon fijirta ko fijirtaake wota o mantor dum nder galle ella allah andi so inni la do yami accudomi e mabbe kala wabbe do problème hakko ni mi alu andi te mi ukkota ko mi akkita yo min déjà ko nombre la welde min digi jaram ko consendi lan ko be nguli andi jaram on faami mawdo jeden acci dum fi an e fotti fi Allah ilande ma hande kala ko feddi do mi akkiti Ota ukko. ko non nganti nan wassa wota ukko kono mi wadir kono mi ger min mi yaata karam mi addata gendarmerie komi andi ko pistol no fijirdo lango mi la ngandi ko mo anda kay be Samba, samba, bowal, bowal, samba, doy, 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 ay, dusma, abum so, samba ko idado, bowal wana hudado, bowal idado, estaf darame ko idabe. Sam, ida suti ko woni wadde der non fi action ji mettudi fi affaire joddi anda suti dum yoba ka boy ko bay tun hadan no nyaamude haala billahi ko non na dum nafata nyama hara nafatama ta hebaali ka yobada don baynene ma dum baba ma yibe fu minya mabe anel daybe goddum fulawa do ka ti ala gonnu warata sa inni be ala be na potan no kona kiri kam Voilà. kam anda ala dey donc problème ni e sur ça les wolde joni ka ya nyande ko do mi indi patron mon yobe beydange joddi non problème ngere ye be ni lawo ko mi hotumi rem mi mi tawi yo mi watta yila joni non ko ndum mi faala e wado so ngaccilan ɗo mi si Walle yehi o téléphone. abbola si mi yehi to goɗɗo ila waɗi interdit tagite an ɗi ndaar ko taw debbo janni allahu akbar ko haalon ɗo boy mi andu e ɗon andi ka jakka min dandi se waddi piwum araga ka waddude noon ko ɗon ka voilà ɗum ɗon la waɗi interdit donc joni noon ko onon wiya ɓen ɗo yaka makiti par ce que a landa min kadi mi landoto kono ka lawol feƴƴi mi faala e wattu hoore men torotoɓe budi yalta e dum si yaltay hakkunde yalla ndayande mi torotoɗo no konta buuɗi ne jelo ɓilla walla o kontuno ɗon ha kono ko ɓeynata ko mi anda ko 500 000 ko budi buye Yayi. sila yawde ko banque ko auto je auto yata banque balanje 500 000 ne ko budi buyi mi kontude ko 500 000 ka poos makko Ye, nasika ko ɗiɗa. inna lan kaka banque abode andi na sika ko de kulle ka kalisi jen a landata ko lan konno gerdeten ɗum awa wala na voilà mi faala ya waɗu hoore ma bunɗo mi tohama mayntoroɗe ɓay allah waɗi golle maɗen ko jemma en dorota ko jemma a faami après arten continue golle men de no min kan no weetiri bimbi subaka mi lootay ɗo heñeño raggin tagi a faami après mi ara mayi so yeehi golle en toon ari fanken bude enen kadi tawi wiide heɓatano to iri hebay ko monsieur Dramé wanani ko sa way dara samba ko walla ni bonnude ɗe julle koye mi ƴew ka owa iye la wa hande ɓosan ɗo ha iye toy ka koyngal le ka koyngal iye galle wadde wudu ko ma pinina o yela ka cora sawdi wiiɗo woni bunɗo joni ɗum wona gonga ɗo Allah mun habbo a baba habbum wonnama mon kisi sisine wapa avec mes désirs aray moƴƴa bam waɗatama bunɗo allah ko windam ma ɗum arsike ma wopatama ikkere komi bunɗo ko ɗum ala widine min e allah habbolandi soko ɗum yiyata ko accuɗo sa fa lata yaade min la habbolan walla noon famodire habbolan
wala jogono no gerdeti ngam min ma munno ɗum guitu ka jaɓu noon udditugol par ce que sa udditude ɓe yigita ma ɗe gara dandi ko fanade woppa kala e gayde ɗo ti lanje nukkama e gayɗe mi tawe ko woni awa mayi awa en fotti mi ɗa bunna lanco e gayde may tun en tesday no gasa hande welay peti ko testay awa jakka ɗo mi buni noon ñano buni heeɓi ke naɗo hacco haala munni testade ɗum yo voilà Karena golle aku Nyuma ya, gimana? Sustakin, nyuma ya. Ya bisa drame. Acho. Halane lang kono wadi hay ono sustakin. No, no. Parce que mina na ben na wok sai mo sustakin dara ine do mo feo. No sustato. O volta. Yo na angka tu di. Mi wadi. Oyi go mi. Oyi waka. Yandi. No. Hande nyeti no bawang tiki. Mi tiba mo ngon kota. So ben putih no makna. Sai. Kun. Ada ni yang dia mira fiar no. Na mi arde mi taw telephone mo so mi na. Ça c'est mon bébé préféré. Oh ni India nyana ada India bebe. Wali porai ga mogono no wali. Aja ada mak. Ala ni ya. Sabar. Wali ande yongode. Ai fi. Ande foto. Oh halala. Nuli mo yang sobe. Ayo ngalaja de klima bu ini. No mo irini. Oh halala no foto so ya hali golle ya ngina binta ni ya hali ko dum do wadi dum do ko non halala hay ko. Binta siweti bimbi. Do dua femme de programme yani ka. Mais ça ma halala. O be hon don halande. Nang anga tonye go. Abimia. Noro gitu ngene boso. Galle. Na Arantaso. Adido mimi gana de akitu. Akitu no mi. Abe no mi ara o akiti. Yo arantaso. Galle arantaso. Yo arantaso. Okay, pia ni no yo atimia. Galle. Adido mi gana ali yake. Nada. Abe. ese drame chero mi mirate. Dale ma onda con no. Merci beaucoup. Je t'aime beaucoup. Hombo temu da. Ese drame ko hombo temu do ngilan jodi do. Enfant? Me fo. Mais c'est drame su be ko wadon nani. Akan suku ko gera. Wait, mi suka ko bigera ko mi wadi do. Parce que ko da itere ni. Hon ngira bitere. La neli mo très simple. Si on foti hakkilo do hakkunde ngalla do on sonka ka jotten do. Ayo min ngilan andi do neleni. Ko mi arti mi jodi ko ko mi bonni. Mina tade no de Mi mina. bonni. Na ya to ni mo to nyala kadi. Ay ko do problème ma. An ato ni. Jodi si sonnajo ari jodi ke hore ko de modi makko de ngo bonni. Ni ga som ko bayi wala abina nyami ni. La ilaha illallah muhammad rasulullah. Isu sata battade o gorko hare o addidi fo. On habbo yide ko mi arano mi nawya. Mi ngebe fop ko men gore.